rahmatullah. Sinki bambe banaji mi salmini on. Pas jabe manjumba arsan eko tari dum fo mi da salmina on mi da juro on. Mi da weltani Allah mi da weltano on e odo jamma mo ganduda ko jamma e nder jammaji. Ko edi fof caggal nde calminmi serembe wuro amen e notable uji wuro amen miɗa salmina koɗo amen tedduɗo o woni keseur amen Dawda Dia mbaɗanemo kello no feewi c'est le keseur ari ƴewde min hande garal makko gangal noon miɗa sikki ko heewi no soomi nder machallah nde min puɗɗi wiyano ka na wona wonata miɗa sikki woni ɓe mbi Oumar Diallo wonata candidat ala ko haalina Wambora Fatmata Sall ɓe gona candidat ɗo e mairie Sinthiou Banaji ko ɓe mbawno fo ɓe mbaɗi ɓe kadi certificat résidence uji e palima yimɓe laabi ɓe gaddi hoɓɓe ɓe mbi ngare ko ɗo jeeɗon e pewdani ɗumen kayitaji minen min mbi ɓe mbi minen on min dañata kayitaji saabu min pota laamade gaay ɗum fof min ji Allah walli en min kaɓi hen becce amen ha ɗum woni hande candidature amen darima machallah ɓe gimmi ɓe mbi ɓeɗo ko opposition ɓe galda e Macky Sall koɓe opposition ɓe puɗɗi ɗum haalde ɓe mbi minen min mbaɗi candidature amen min paɗani yamirore min jeeyaka e parti ala to min goni e min mbaɗa candidature minen min kalani haydara e min jokki golle ɗe Allah resi en reeni en ha min mbaɗi candidature amen ha gasi min mbaɗi déposé caution amen ha gasi ko kalanmi ɗo ko koye micro kalanmi Allah addani min oɗo bandiraɗo gorko keseur amen machallah o ardi e liste makko nafoore o wi colonel Ane Fatmata de miɗa yinno jokkodirde e moon liggodiren commune amen e département amen tawi minen ni min tottiri caution je le dis et je le répète nde o arata nde tawi minen min tottiri caution ha min gani wiyannoɓe minen min mbawa yaade minen tan pour famnudeɓe min jeeyino minen tan hamin gayni kanko noon nde wonno ko jontaɗo o addi liste nafoore makko o wi ɓame yomin puɗɗoro to fuɗɗortenete liste nafoore jaahoton fof ko foti waɗede hen e dépôt candidature mon ko nafoore watta ɗum ko ɗum waɗi ɓe jooɓi caution mabɓe tawi minen caution amen nafawa ha gas jinmi famnude population wuro amen tan ko minen min gona opposition président Macky Sall sabu kanko o questeur omo andi ko minen fof ko Dakar min goni o yi darde amen sabu kanko koye nder wuro ngo woni koye nder région ngaji ɗo o yahata omo tawte ko woni kala ete kala to yihi omo tawa toon darde amen ndemin darani président Macky Sall tawa noon wona politique tawi tan koye développement haadi ko bandiraɗo te emin jingganamo komin mbawno e développement fof min mbaɗanimo Dawda ko seeɗa omon ɗo jooɗi ɗum noon ɓo so ɓen mbiyama ko opposition ko haala bonka tan minen min jabota ko haala bonka liste nafoore noon
ari e nder Sinthiou Bamambé emin liggondira e mum inchallah so Allah o jaaɓi emin nago population ji amen paama liste nafoore koko nafata tan wutandu makka ndu colonel Diallo wi on ina waɗa lacciri ina waɗa caagri ina waɗa ñiiri ina waɗa maaro ina waɗa kala ɗum noon nangue e wutandu ndu gacce hoore puccu ngu on mbatta ɗum suppu on mbatta ɗum lacciri on mbatta ɗum ceebu yappa wutandu makka ndu son ñaami ha on kaari toton pucci mon toton jawɗi mon toton baali mon fof ñaama machallah minen min ganni ko kontinde golle wona joni min puɗɗi golle minen komin acteur de développement woni kanko colonel Diallo woni min Fatmata Sall koye développement tan min ganda kala komin meeɗi wadde e nder leydi ndi e ɗo e commune amen min mbanno ɗum koye développement ko woni développement tawdi bandiraɓe ma sukaɓe ɓe liggaki sa wawi wallude mballa ɗumen woda ko liggi rewɓe ɓe liggaki mbaɗana ɗumen kore ina liggo hen ina daña gartam ha moni fof wawana hoore mum ɗum ɓen mbaɗi ɗum min balli rewɓe min mbaɗani ɗumen jardin ngaji ina liggo ina ñaama hen ina jeeya ina mbatta e koye mabɓe ha jii hen koye mumen ɗum min mbaɗi ɗum colonel Diallo hanki tan yano ɗo Fass Diawɓe toon ko ɗom ka o tawno toon o waɗini ɓe robinet hande machallah sehil amen Abbas ka nan ga jooɗi omo ande toon hay goto ɗomɗa ko toon joni ɗum noon min jokkat golle tan komin mbawi on wiide min gona opposition min kulani kadi tomin payto emin gonde sehil amen Daouda Moussa omoni ga e liste makko nafoore mamin jaade makko min liggo commune amen rewɓe ɓe jeeyi en koye mumen sukaɓe ɓe jeeyi en koye mumen worɓe ɓe jeeyi en koye mumen mawɓe ɓe mbawa safrade to lampaji ala min mbaɗa lampe to ndiyam ala min mbaɗa ndiyam kala ko ganduɗa ina manque e dispensaire so tawi ko leɗɗe min cooda e min gadda hande Allah joƴƴini min e mairie ndi ñande 23 janvier sabu 23 janvier noon hade midi emin jiiɗi wajiɓe ɓe tallo mi anda no ɓe jettite noon kono yoɓe tallo ha wona leydi département amen o noon kesal amen nani ga jooɗi somin gimmima e commune amen min ballamo e département o haw heɓa département o kala ko yiiɗi e département o wona e junggo makko e liste makko nafoore o ardo Sinthiou Bamambé sawɗomo min liggoɗo e makko min dañi komin jiiɗi ko min change wuuro amen ko ɗum waɗi min guinni hoore min guinniri koye amen le duo du changement noon addi changement machallah sabu o ngol lawol meɗɗon yiide woote wooda sukaɓe amen wonnoɓe diaspora ɓe ganduɗa kala kono liggeteno e wuuro ko kamɓe mbaɗatno kamɓe fof ɓe gaari wona France wona Italie wona USA wona Afrique centrale ou Afrique de l'Ouest kamɓe fof eɓen ga hayso ɓe kalani eɓen ga minen eɓen gandi ɓe gaari pour arde nangande min pour changement o wooda changement koko foti wadde sabu yimɓe ɓe tampi Sinthiou Bamambé ala lampe ala ndiyam ala banque ala station service ala boulangerie ala taliji moƴƴi ala hay batte ko ɗum min jiiɗi change momin guettu ɗum so Allah jaaɓi nangue carte mon jeeye gotoye le 23 janvier min nanga colonel Diallo min nawa ɗum to mairie to ardo mairie ndi e liste nafoore min gaño wuuro ngo min pewno wuuro ngo ha wuuro ngo wayno paari ni on calminama won jura